Ko noon tigi, en calmini banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Titon TV. En calmini aussi kadi ɓiɓɓe fulɓe fof to mbaawi wonde. Oɗon nganndi hannde eɗen ɗo e croisement Sam, croisement Sam ngonɗen ngam aussi kadi hollirde golle ko wiyetee teddungal fulɓe. Teddungal fulɓe noon renndi ko les tiktokeurs, les tiktokeuses, les influenceurs. Ɓe ngannduɗaa carrément ko yimɓe ndenndi hannde ngam aussi kadi waɗde ngannduɗaa carrément ndogu. So a yii oɗo image, Kadial, a anndat carrément aussi hannde ko wiyetee ko c'est l'union qui fait la force, mais aussi kadi ɓe kaaɗaani tan carrément e wiyde emin mbaɗa njalniika walla aussi kadi emin ƴeewa no compte uji amen mbaɗiri abonné, mais aussi ils sont là pour faire le social. E ɓen ɗo, ils sont là. Kala heen ma meeɗa yiide, sa yiɗi ma yiɗum, e ɓen ɗo eɓe ndenti ngam aussi kadi waɗde vraiment ko wiyetee social. Ani so koorka ari, won heewɓe ngannduɗaa jogata ko temps humtoyaade aussi galleeji mumen, ummoto ke nokkuuji, embouteillage o ene heewi, mais kamɓe hannde ɓe njogiima carrément ɓerɗe ngam rentude ene wiyee teddungal fulɓe. Sans plus tarder, Kadial, sa duusi kam tan, ma en njah ƴeewen carrément teddungal fulɓe, inchallah, holno wayata. Merci. Tigi, banndiraaɓe fulɓe, no mbirunoomi ni, eɗen ɗo hannde e Sam, ngam aussi kadi ko wiyetee teddungal fulɓe, kañum en ndenti tigi, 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 ngam aussi kadi waɗde ndogu. Sa wi ndogu noon, mbiya social. Wonɓe ngannduɗaa, mi haali naane, so ngummiima nokkuuji mumen, avant que njettoyo galleeji, tawata ko kumtaari yoni, ko tampere wonata. Kamɓe njogiima ɓerɗe e hakkilantaagal waɗde ɗum. Eɗen ɗo ndardi e Ceerno Amadou. Amadou, bisimilla, holko saabi ngal ɗo jaɓɓal? Salamu aleykum, banndiraaɓe. Ko adii fof, onon fof en calminaama. Donc, no njiiruɗon ni, ko wa teddungal fulɓe woni ɗo. Teddungal fulɓe noon ko groupe Cosaan mo suhaaɓe haalpulaarɓe cosi. Haɓe njogii noon objectif uji keewɗi. Ene jeyaa ɗiin objectif uji, wattu rokkude comme no ndoguuji e koorkaaji. No mbiruɗaa jooni ni tan, sahaa so yimɓe njippiima nde heen haa tan yettoyaade galle mumen. Donc, ko ballal mawngal woni ɗo. Haɓe ñaagi kadi duwaaw, kadi kala jogiiɗo heen ballal ene waawi arde. Ko ɗum rek woni ɗo. Donc, teddungal fulɓe noon wondi partenariat koye Diaw Dia Apple. Diaw Dia. Oɗo woni Diaw Dia, kanko hettani min e place amen gonɗo Keur Massar. Diaw Dia, waɗen konngol maɗa. Ah, Amadou, fof yoni ne, hunnduko maɗa. Eyi, konngol ma yoni, fof ko an jogii. Kanko woni porte-parole. Ok. Oɗo woni Diaw Dia, waɗɗo seeɗa. Oɗo woni Diaw Dia, kala cohluɗo téléphone, ko arti iPhone aji on fof, ene waawi jokkondirde e amen. Numéro ko 77 315 26 46. Place o woni ko ɗo e Keur Massar. On njaaraama no feewi. Ok. En tout cas, mbo sikki hannde wiyanooma, mbiɗen ko tiktokeur, tiktokeuse, influenceur. On kaaɗaani tan e waɗde carrément njalniika walla ƴeewde des abonnés. On njippiima sur le terrain, ko hollude carrément onon hakkille, onon miijooji mon mbaɗi dépassé ɗum ɗon quoi. Waɗi dépassé no feewi. No mbiɗa mi ni, hamin njogii événement uji goɗɗi. Comme no waɗde organisé nuit culturelle aji en, ɗen kadi noon. Ko yiɗde kadi renndinde fulɓe, wattude fulɓe kadi neɗɗo gooto. Aɗa anndi kadi dental waawi ceertal. L'union fait la force. Ɗum kadi ɓeydi saabaade ɗum. Hamin njogii miijooji baɗɗi fayida no feewi. Mbaɗen duwawuji tan, ɗo e yeeso mon njiyoy ko heddi ko fof, inchallah. Yeah, merci beaucoup. Inchallah. En tout cas, c'est à saluer, ko exemple mawɗo e fulɓe quoi. Aussi ɓe mbaawa jaggande ɓeɗo, ɓe ngannduɗaa dariiɓe aussi kadi ngam waɗde oɗo marche, mais aussi ko Diaw Dia mbiɗa de. Hein? Diaw Dia Apple. Diaw Dia. Ok, place o holto heedi mbiɗa? Bon, minen ko Keur Massar min ngoni, min ngoni koye Point G juste quoi. Min jeeyata ko n'importe quel téléphone min jeeya, kadi min mbaɗa échange uji. Mais kadi so min nani banndiraaɓe ne mbaɗa huunde, il faut min nduusa ɓe. Parce que ko min njogii ko heewde famɗude, kamɓe ngaddi ɗum e amen. Minen so ɓe mbaɗi organisé huunde, il faut min ngara min ngaɗa heen partenariat walla min mbaɗa heen sponsorisé. Kamin sponsorisation min mbaɗi heen, mais ko oɗo kañum hettini mi e banngal sponsor o, kay dohatno fof. Te fof yon o timmi nelal, o timmi ballal. Ɗum tawi ƴettude fof pawmi e juuɗe makko, te haydara wooñaaki heen. Fof feewi. Ɗum tawi so mi ƴetti ɗo konngol tan ko mbeɗa ɓeyda, kono alaa ko mbaɗanmi heen. Kanko haali fof ko haalanno ko timmi. Eɗen nduusindira e maɓɓe, inchallah rabbi, so ɓe ndogaani min ndogata. En tant que ɓe jaggi ɗo, ɓe jaggi ɗo, minen mamin jaggi ɗo, ɓe jaggi. Eɗen ñaago Allah mbo wuuri, ma taw ɓuri ɗo ete. Mbatten yaade haa Fuuta e Tooro e Kummbaaro, eɗen mbaɗoya toon organisé ndoguuji, te yimɓe ngummo ɗo tawoy men toon. Parce que enen ko en Sénégal fof, ko en Afrique fof, en mbatta boddi ɗo, njehen toon, ngarten to. Ko Dakar puɗɗorɗen. Ko Allah iɗi wiide, saɗa waɗa ko moƴƴi, fuɗɗore e nokku ma walla fuɗɗore e galle ma, ɗum tawi min fuɗɗaade ɗo. Mbo wuuri, min mbawi ɗum waɗoyde ko wayno Keur Massar, so min ngummi toon gonngol, min mbaɗoya Thiès, gonngol to. Ça dépend quoi. Ɗum noon, ça dépend e kamɓe e jaggondiral e maɓɓe, e ko wiyetee ko fulɓe renndinde ɗumen weeɓaani, kono kamɓe ɓe mbaɗaani ɗum, kamɓe ɓe ndenti toujours e hollirde fulɓe no mbaawi rentude. Te ko sukaaɓe so mbaɗi ɗum, so Allah jaɓi, ma mawɓe tawtoy ɗumen. Te kamɓe ngoni yaakaare meɗen, kamɓe ko fulɓe mbiyata ko so doole tampi yo doole keɓɓo, kamɓe eɓen e ngol laawol. Min mbaɗa tan, min mbeltanooɓe, te so ɓe ƴetti huunde min nduusat ɓe, parce que koye laawol moƴƴol ɓe ngoni. Ok, en tout cas, merci beaucoup. En tout cas, ko exemple mawɗo ɓe ndokki. Onon ne aussi kadi fotɓe arde njaggana fulɓe, nduusa fulɓe, ngare mbaɗe no waɗi ni, sabu aussi c'est important. Mais no koye amen aussi, kala heen to min mbaawi jooɗaade aussi, emin poti carrément haalde haala ma, mbete nokku ma o vraiment ene annde haa keɓa heen ko njiɗɗa ko. Merci, inchallah. Ko noon tigi, comme ni ɓe mbirni haa jooni, eɗen teddungal fulɓe, ɓe ngari hannde rond-point Sam, ngam aussi kadi rokkude ndoguuji. En ɗon dardi aussi kadi l'homme qu'on ne présente plus, la star aussi kadi, l'homme à tout faire, kanko woni Prince Peul. Prince Peul, hannde hol yiyannde ma e oɗo acte mo ngannduɗaa on mbaɗi ɗum? Bon, vraiment ko weltaare et tout. Saɗi ngannduɗaa hoore ma ko noddude wasa nooteede quoi. Puisque min noddi yimɓe fof ngari nooti min vraiment ko weltaare et tout quoi. Bon, ko huunde ngannduɗaa hoore ma min ƴette amen à fond. Min mbaɗi organisé ngannduɗaa hoore ma ndogu haalpulareeɓe quoi. Tawno tan ko jolfuɓe kene waɗa. Influenceur jolfuɓe mbaɗa. Pourquoi pas enen? Kono Sénégalais eɗen jogii ngannduɗaa hoore ma part de responsabilité e leydi he quoi. Donc min ƴetti miijoji amen et tout avec l'appui de Diaw Dia Apple quoi. Eyyi, vraiment waɗi min soutenir, walli min et tout. Min mbaɗi hunde, waɗi vraiment réussir. Yimɓe fof ngari nootima. Eyyi. Donc amin mbiya ngannduɗaa hoore ma pullo to wawi wonde fof. Kala ko ngummoɗen, ndenden quoi. Sen ndenti tan ala noon ko tan wadde. O tan ɗum ɗo ko ɗum ɗo fof fulɓe ngonɗo. Garoɗo Dakar fof pasata ko 10 000 francs ara ɗo henna. Mais ken Dakar naaɓe, ken Sénégal naaɓe. Donc kala ko toɓe mbawi hecce, eɗen mbawi hecce ɗum. Keñen noon koye meɗen partout. Ko soit TikTok, ko soit ngannduɗaa hoore ma réseau ji fof. Kala toɓe ngari eɗen keƴi ɗon. Voilà. C'était ça quoi. En tout cas, Prince Peul, est-ce que hannde so wiyama carrément hen saaha ɓe mbaɗa vidéo ji, ɓe ƴeewata ko abonné ji walla view ji natti ɗon quoi, mbo sikki to on to on instant to ƴeewton ɗo ko dow quoi, diwi hankkadi abonné ji quoi? Aɗa anndi TikTok vraiment ne weli, fewni, kadi hen saaha kadi bonni quoi. Sa waɗi hakkille ma abonné, hay saɗa waɗa vidéo ma a heɓata des abonnés quoi. Ɗum saɗa waɗa tan, waɗir pour ngannduɗaa une raison précise. C'est-à-dire min mbaɗannomi nden o des vidéos ko pour promouvoir la culture alpulaar. Waɗi heen, Allah walli kam yeeyi, waɗi boom, waɗi percé et tout quoi. Donc minen ɗo, kala ko min mbaɗi, mbatta pour haa ɗo. Kadi affaire o, inchallah, mo jii goɗɗum, ɗum ko lancement tan quoi. Ko lancement tan, inchallah. Ma jii événement mawɗo, mawɗo, anen ngara min mbaɗa ɗum tek. Min kulani. En kulani. Eyyi. De passage, hein, de passage, maa ngi ziare l'international, borom Titon TV. O woni DJ ɗum. Ene mbiya Amadou Koumé. Gars, mboɗo wiya on, aɗen, enen mbawi jaggude hunde fof feewa quoi. Kamɓe, goto fof ne waɗi heede. Min komi tiktokeur. Holko jimmi, waɗam abonné, mbaɗam commenté. DJ Dou, ngannduɗaa jogii ko chaîne mum YouTube. Donc holko yiɗi, mbaɗe abonné chaîne o. So waɗi des produits, mbaɗe jeewoye view uji et tout quoi. Ma wallumo et tout. Ɗum tata ngannduɗaa hoore ma, kanko aussi o daña ngannduɗaa motivation et courage wadde ko waɗata ko. Donc de passage, je te salue, hein, l'international DJ Dou. Merci beaucoup. Merci beaucoup, c'était Prince Peul. Mais en kuppata ni, hol paɗen, eɗen dardi ɗo e Badam Junior Diaba. A ari hannde wadde ndogu. Wallahi. Gaɗɗa ko rokkirde walla an gaɗɗa wadde ndogu? Non, non, kadi ko rokkirde. Holno jiiruɗa oɗo initiative? En tout cas, machallah, pulaagu ngu nana ɓamto, kadi aussi nana yaara yeeso. Ko ɗum woni ko sohlano e leñol men ko. Donc, inchallah, pulaagu ko dow rek, inchallah. Inchallah. Ok, merci beaucoup. Ko Junior Diaba, kanko ne aussi kadi, c'est un tiktokeur international. Konten ha joni, miɗo ɗo joni joni, en dardi aussi notre sister, Eva, debbo mo Yacine Laki. Eva aussi, min ngari min tawi mo ɗo teddungal fulɓe, ngam aussi kadi rokkude ndoguji. Holno jiiruɗa nden on initiative? Ah, so na min beltima, en yooɗi, machallah. So fulɓe noddama, fulɓe fof foti nootade. Avec teddungal Diawo Dia Apple. Ko kanko invite ɗo yimɓe. Diawo Dia e hoore mum quoi. Mais est-ce que ɗum ɗo en foti wadde kala e saaha? Ɗum ɗo en foti wadde kay. Kala saka kay so fulɓe ɗum ɗen poti wadde ɗum, inchallah. Inchallah. Ok, merci beaucoup. C'était Eva Niang, debbo mo Yacine Lake. Je suis avec un jeune frère, hein, un jeune qui est généreux, qui est social, hein. Votre nom, c'est comment? Moussa Ndiaye. Moussa Ndiaye. Maestro, holto jeeyɗa e nokkuji en Fouta? Mbiɗa jeeya to wiyetee Fourou, dans le département de Ranérou. Ndeysaan. Hannde en njii ɗum huunde yonde, onon fof on ndenti ngam aussi kadi waɗde ndoguuji ko ngannduɗaa carrément c'est un social. Holko ɗum waɗat ma an? Eyyi, en tant que baɗɗo formation en sociologie, kala ko faati e social welat ɗum en nam, teenti noon e social paaɗo e nder ɓesngu ma, e nder ɓe nganndudirɗa, ɓe ngowondirɗa e tout, e jibinɗa to mawnuɗa woni pulaagu. Minen ko pulaagu tan, ƴiiƴam pulaagu dogata e amen. Donc so tawi ngal ɗo dental hannde ko weltinde tan, e weltaare, anndude tan carrément ɓiɓɓe fulɓe ene ndaari to ngoni fof, ene ndarna leñol pulaagu. Ene yooɗi, ene weli, franchement, ouais. E man, mbiɗa sikki tan ɓaade hikka aussi wayi ni mo wuuri, foti ɓurde ɗo, ah. Non, hade mo wuuri ni, hade mo wuuri, mbiɗen nganndi, mbiɗen ɗamani ko heewi, heewi, heewi paade ɗum en nam, parce que amin ɗamani waɗde événement ji ɓurɗi mawnude. Déjà, ɗum ɗo ko lancement, won événement min mbaɗata récemment garooɗo ɗee ɗo balɗe. Donc, on événement so ari nden, yimɓe ɓurata ɗum en nam. Mbiɗen ñaagi yimɓe yo paad ɗum en nam. Kadi kala jogiiɗo contribution mo waawi waɗde financière, ganndal, kala ko waawi waɗde, ene ñaaga en. Comme no hannde Titon TV, on a besoin de DJ Dou. Parce que ganndal makko hannde kanko adii min e milieu, won ko anndi ko heewi ko ngannduɗaa amin cohli ɗum en nam. Concentré wu. Kii, bàyyi ko mu concentré wu quoi. Waaw, waaw, bàyyi ko mu concentré wu. Concentré. Am ci ñoo xam ne si ne ñu ngi say dem, kon bu ñu defee benn affaire boo xam ne si dañuy def suñu biir lay doon, loolu rafet na. Ñaanuñu Yàlla nag mu yem fii nii, dañu bëgg affaire bi mu dem ba nekk affaire boo xam ne si ne distribution de logo international lay doon, boo xam ne si ne donc man dama siy kontaan bu baax a baax. Te di wax gars yi tamit, à partir d'aujourd'hui, man Roi Humoriste maa ngi si biir, maa ngi si ginnaaw DDA, maa ngi si ginnaaw gars yi yëpp. Voilà, fu ngeen ma woo, ma wuyu ji ko, parce que bu ñu defee benn groupe boo xam ne si ne du nekk affaire de distribution de ndogu sax, mais day nekk benn affaire boo xam, comme par exemple yow boo nekkee si biir, boo amee xew sax, ñun dañuy am, ñun suñu groupe dañuy ñëw ñu assister la, jàppale la, parce que loolu mooy ànd. Parce que ànd balaa neex nga xewle pour nga gis seen bopp. Ñun ñii ñëpp ay mbokk la. Parce que day laaj quoi, au début, maintenant, ay dañu def ay vidéo quoi, pour seulement am ay vidéo, ay abonné, mais ça dépasse. Waaw, loolu moo am na, parce que affaire bi nekkatul ci affaire ay vues, ay follow, ay, parce que loolu amul benn sens. Li am sens mooy jàppante. Waaw, man loolu laa foog, parce que man samay xarit dëgg si TikTok bi laa leen xam. Man awma xarit, man samay xarit dëgg ñi déplacé wu di ma seet si, man si TikTok bi laa leen xam. Yaa ngi dégg? Kon ñun ñii ñëpp, ku ci gis sa morom ne da ngay xam carrément kii, c'est pas la première fois gis nga ko. Xanaa kay ngeen ñàkk a wax, mais ñun Yàlla def ñun buñ tasee rek, ñun dañuy doon benn, ñun ñëpp benn la ñuy. Boo xoolee aussi ci TikTok, simplement, def la ñaar, mais bu nekk la benn industrie boo xam ne. Waaw, TikTok moom noonu la mel. Boo jëlee dugg nii début, da koy jël benn affaire, doo ko jël au sérieux sax, da koy jël nga di ko fooyee rek. Mais boo demee ba ci biir, day mel ni dañ la koo piqué quoi. Soo ko deful sax da ngay am problème. Kon noonu man damay jékki-jékki ñëwaat. Maa ngi dégg. TikTok nag léegi ñun presque si la ñuy liggéey, comme sama genre yi wala classe Diaw Dieng yi, maanaam yenn activités yu bëri sax defatoo ko léegi. Il faut que nga jël say vidéo nga publier ak sa marchandise, nga jaay ko, genre yooyu noonu ngay def ay créer ay contenu di publier, nit ñi di la suivre, di la bëgg. Comme ni nga koy waxee, ci ngay jaaree am link bi tàggat ko ñëpp. Voilà, en tout cas, Diaw Dieng aussi action bu nice. Est-ce que yéen ko Diaw Dieng moom, Diaw Dieng moom, mention spéciale. Vraiment, kooku moom man, aw ma dara lu may changé. Ñun kay, ñu ñoo war a góorgóorlu ñun. Ñun ñu jàppale Diaw Dieng. Mu nekk ñun, Diaw Dieng mooy suñu père. Yaa ngi dégg? Diaw Dieng mooy suñu père. Ñun ñëpp, bu ñu jugee fii tey, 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 Diaw Dieng, maanaam place am dafa, niveau dafa war a gën a yéeg. Même su fekkee yéeg na, mais nañ ko ñaanal mu gën a yéeg. Yaa ngi dégg? Ñun, incha Allah rabbi, ñun ñu dee ci dinañ ko Diaw Dieng. Incha Allah. En tout cas, merci beaucoup. Merci aussi, Bataaxal TV. Merci aussi, Diaspora 221, Titon TV. C'était Lufa. Lufa, un message au peuple sénégalais. Au niveau président, un message. Man sama morom bi, lu ma leen di wax mooy nañu bëggante suñu biir, ñu yéenante jàmm. Waaw, parce que suñ ko deful tamit, bu ñuy Yàlla wàccaloon président bu baax a baax a baax, te ñun yéenante wuñ jàmm suñu biir tamit, président boobu mënu fee defal dara. Parce que déglu naa Sine Samba Diallo, mu def benn waxtaan, mu ne am réew dina dem ba toll foo xam ne si ne ña fa nekk seen jikko nu mu mel, Yàlla dina leen wàcceel président bu mel noonu. Te ñun suñu jikko bu yéesee, Yàlla président bu leen fi ñëw. Kon nañ defar suñuy jikko, comme Yàlla mën nañu jox njiit bu baax, ñu mën koo jàppale moom aussi mu dem. Aussi nangoo liggéey. Waaw, nangoo liggéey aussi. En tout cas, merci beaucoup, le message est fort. Merci à les personnes qui sont venues aussi teewe ndogu bi. Merci aussi surtout xale yu jigéen ñi, macha Allah, bàyyi nañ seen yitte yëpp ñëw assister Lufa. Voilà, incha Allah. Ok, merci beaucoup, gars. Merci. Avant tout d'abord, mboɗo salmina, mboɗo salmina aduna. Nde wonno mbi won noddu ne weeɓi, taw noddo jaabe kam vraiment weeɓani. Et puis so ɗum ɓenni kadi mboɗo wonde gacce ngarama, histoire rewɓe momi jaari ɓe kamɓe fof no fotirno, parce que depuis ma 7 heures walla 8 heures findini, kalami haala programme o fof no yaara. C'est-à-dire kamɓe kam ɓe fini haɓe ngari galle ɗo ni avant minen. So ɗum ɓenni, je vois que komi nodduno ko waɗi réussir, woni holɗum? Mbiya wonde ko c'est l'union qui fait la force. Dental woni doole. Donc so miɗen tanora mboɗo anndi ɗum ko wawata ko waɗi ha kono oɗon nder. So ɗum ɓenni, mi waɗa expliqué tan petit détail, anecdote tokos, oɗo addi de nder vrai matière. Parce que ɓooyi yiɗde haalde ɗum, ɓooyi haalande ɗum, mawɗo yo tokos fof o haalni ɗum. Malheureusement, ma on ko kala yimɓe nanngirma no mbaɗa ni. Wonno voilà, ko neɗɗo kewɗo caahaane, triple yimɓe cikka o wonke fijjo walla goɗɗum. Alors ko voilà, ko gonga makko. Nde wata haala min nde, min nganndi ko kuje ɗuɗɗo fayre, ko kuje mo ngannduɗaa hono moƴƴi, ko ɗum wonde ɗum, ɗum fof min daro heen. Nde pari nde noon, wona mbi wonde koye des circonstances politiques, mo fof e haaju mum, mo fof e politicien, mo fof e bannge mum. À la fin, min mbi wonde mi kolla yimɓe fof wonde ko politicien to waawi wonde fof, ko so gasi, donc on va être ensemble. Donc, vous avez vu, donc, à quelques semaines des élections, mbeɗa waɗa affaire, yimɓe woni vraiment ko ɗum lawol, mbeɗa waɗi fayida. So ɗum fof ɓenni, min jogii sponsor amen, min Diaw Dia Apple, min mbiyamo merci, franchement, nde wonno o nanngini min e ko heewi. Neɗɗo kam hay so wima tan wonde ko rokkimi idée tan, nanngini, haalano so rokkimi goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum. Donc, après tout ça, min mbiyamo wonde merci à tout. Kadi min mbaɗi incité aussi kadi fof, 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 nannga heen no feewi. Sabu minen ko min sukaaɓe. Won ko min nganndaa, won ko min njettaaki, kadi won ko min mbaawaa. Du coup, won fotɓe anndinde min, won fotɓe yettinde min, kadi won fotɓe kadi waawnude min ko min mbaawaa. Tagi min mbaɗi oɗo affaire, juste pour ngannduɗaa hono yimɓe ngannda wonde ɓeeɗo won ko mbaɗi. Avant tout d'abord, c'est social. Parce que ko no feede ƴettude haalis poɗɗo ni, aɗa waɗa affaire ndogu, te wonaa mo ñaamataa, mais ko ndogu mo mbaɗtaa sar, mo carwoɗaa e laabi. Donc, ɗum noon, je pense que min fof, peut-être que première amen édition, min ñaagi woni à 108e édition, walla 27e édition, walla goɗɗum goɗɗum. Ɗum fof ɓenni aussi kadi emin jogii programme goɗɗo mo min njiɗi waɗde, inchallah, nan defe, min mbaɗa ɗum nan taw. Ɓenni fof mbaɗen ɗum, min kala ɗum e banndiraaɓe, inchallah. Ça veut dire, ko mbaɗa action hannde mo mbaɗɗon, ça montre carrément concurrence à travers TikTok. Merci. Ɗum noon kadi jeyaa heen. Nde wonnoo sa ari ɗo, ma yi wonde ko presque tous les tiktokers sont là. Woni presque woni Sifoni, wonɓe wonɗo, tout ɗo Sabi, tout sommes là, Ousmane, Adien, kamɓe fof enen ɗo. Donc, c'est juste pour wiide wonde ko gonɗo Fuuta o, gonɗo Mauritanie o, gonɗo Dakar o, kamɓe fof. Du moment kala min kaaldi, minen fof min nandi, wonɓe ngannduɗaa hoore ma Fuuta min ngummi, ɓeyde mbaɗɗo presque une semaine. Donc, so waɗi diversité alaa, peut-être yimɓe tan kaalata ɗum wala wala goɗɗum. Ok. Voilà. Mais les rappeurs, là, ɗum woni kam quoi. Ɓe mbi mois de mai, ɓe mbi match. Match hakkunde amen TikTok. Ah, noddan Amasi. Amsi, Amsi. Amsi, Amsi. Non, non. Pulaani. Ko Messi nan ɗo. A nan ɗo de. Haala ma yi. Ay, Diaw Diaw feto. Mais Diaw Diaw fetiri ko yamen. Ronaldo. Diaw Diaw fetiri ko yamen. Vous encourage. Eyi, ko noon tigi, ha jooni en ko ɗo ngonɗen e Sama, comme no mbiruɗen ni aussi ko teddungal fulɓe, kañum bismi aussi kadi tous les tiktokers, walla mbiya tiktokeuses, kamɓe kala, ɓe ngari ɗo ngam waɗde aussi ndogu walla mbiya kumtaari, ko social noon. Hannde eɗen ɗo, notre frère Mohamed Sisi nan ɗo, ngam aussi tawtoreede aussi ñalawma o. Qu'est-ce que ça te fait aussi? Ah, ko weltaare mawnde, ko weltaare mawnde déjà yiide frère uji am, miñiraaɓe am heen, mawniraaɓe am heen, darnude ɗiɗo genre initiative uji. Donc ɓe kaalni kam, ɓe tintiniri kam, après ngarmi mballumi ɓe. Ngar mballumi ɓe ganndal am, mballumi ɓe doolam, parce que ɗum ɗo koko foti walleede, koko foti haaleede, koko foti taseede, yimɓe fof ngannda hol sukaaɓe wonɓe ga haalpuloreeɓe, ɓe ngoni e internet, ɓe ngoni e tiktokeur uji, ɓe ngoni créateur uji de contenu, ɓe njogiima haqqille fawde genre ɗiɗo projet ji woni holɗum, renndinde doole maɓɓe no foti fof, haɓe waawde tottirde yimɓe ndogu. Donc ɓen so noddi, mbawɗa tan ko arde mballaɓe quoi. Voilà. C'est une première. A sikki carrément ne foti haalde ɗo? Non, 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 genre ɗiɗo initiative uji, en fait, koko foti wonde. Parce que aɗa anndi français no wima, la nature a horreur du vide. Parce que communauté haalpulaar no wayi heewde ɗo doole ni fof, yimɓe keewaani yiide ɗiɗo genre activité ji. Donc, cikkumi, oɗo activité no waɗiri ni, waɗi réussir, alhamdulillah. Janngo e jam, ko d'autres projets, ko d'autres événements, d'autres activités ɓurɗo heewde doole. Mais ɗum fof wonata ko nde mawniraaɓe men, nde baabiraaɓe men, goggiraaɓe men ngari mballa ɓe kamɓe e ko ɓe njiɗɗo waɗde ko. So gooto fof fawi heen junngo mum tan, pour min, ɓe mbaawa waɗde réaliser des choses beaucoup plus extraordinaires quoi. Machallah. En tout cas, ko wonno aussi poɗondiral, ko wonno concurrence. Hannde ko ɓen tigi ndenti ngam aussi kadi wonde haɓere wootere. Je crois que ça sent bon, hein. Exactement, parce que message o ɓe faami, ɓe paami gooto fof so woni côté mum, hay dara en mbaawa waɗde. Ko ma yimɓe fof kawra, yimɓe mbaawa waɗde, yimɓe mbaawa suuɗde ko teddi. Donc gooto e maɓɓe fof, no ɓe ngonirte réseau ji ni fof, fof eɓe nganndi kamɓe holen projet ji ko dental tan wawata ɗum wadde réalisé o. Ɗum tagi hannde kamɓe fof hol nganndanɗaa hoore ma hol wonnooɓe ɗo peut-être nganndondirano walla meeɗa yindirde, mais hannde a yii ko communion ɓe jewtidi, ɓe pijji, ɓe njaldi, ɓe jiindiri. Donc à chaque fois rek so yimɓe ndenti tan ko nen mbawten jogaade doole wadde réalisé des choses extraordinaires quoi. Un message envers eux. Jaggodiral e aussi ɓe ngannda ko ɓe ngoni e dow mum ko liggey wona caahan. Min je travaille avec beaucoup d'influenceurs. Ene waɗi haalis, ne waɗi respect, ne waɗi voyage, ne waɗi fof ko liggey. Il faut déjà ɓe ngannda ko ɓe ngoni e dow mum ko liggey. Te kala ko namdi ɓe mbaɗa ɗum, tout ce qui est papier, tout ce qui est wadde formalité, tout ce qui est jangde aussi ɓe ngannda ɗum, ɓe mbawa wonde heen. Ko nden ɓe mbawata dañde heen ko heddi ɓe dañata heen ko quoi. Voilà. En tout cas merci beaucoup Mohamed Zizi. Ko neɗɗo mo ngannduɗaa carrément ko leñol ngol sohli mo. Par ce que ko ngannduɗaa ka ko wiyata ko yima yawma annda ko ngonɗa. Machallah, c'est une tête. En tout cas fulɓe mbatte makko hakkille. Merci, merci pour votre disponibilité aussi. Sam. La voix. Vraiment mbeɗa waɗa mo remercier presse garɗo o, aussi mbeɗa waɗa remercier denndaangal garɗo ɗo ene jeeya e teddungal Fulɓe, eɓe jeeya keɓe fof fof mbeɗa waɗa remercier. Donc teddungal Fulɓe nak, initiative o c'est venu par Mathiel. Ko Mathiel, kanko presque kanko woni tout, kanko waɗi ɗum fondé, kanko miiji ɗum e haqqille makko o yaltini. Kono no heewi wiyeede ni tan, waɗi tan ko ndenndumi e ko ndennduɗen e ko mi jeeya. Allah waɗi noon kanko jeyi ko o jaɓi renndude ɗum e kala pullo, o yaltini ɗum boowal. Minen fof wonɓe ɗo ɓe, ɓe njiiɗa ɓe, ɓorniɓe t-shirt aji, ɓornaaki t-shirt aji fof, ndentinde renta nde waɗa bureau. Nde bureau o waɗa nde kadi waɗi suɓaaɓe ɓe cuɓi kam, ɓe kooli kam, ɓe totti kam wonde président nde, e wondude vice président aussi. Teddungal Fulɓe ne waɗi structure ngannduɗaa ne jogii bureau mum. Bureau ne waɗi gila président e vice président e secrétaire, hay chargé de communication, hay trésorier, kala ko miijiɗa e poste uji poɗɗi wonde e gouvernement nane e teddungal Fulɓe. Donc ɗum ɗo fof noon renti waɗi hannde noon après min ngari ɗo min mbawi wadde organisé e ko wayi. Donc en fait aɗa anndi huunde neɗɗo huunde fof ma wood ko jaram ma e aduna quoi. Yidde leñol mum ko ƴimanaagal jeeya. Par ce que neɗɗo hoto ƴeew ko leñol ma wawi waɗande ma, ƴeew ko mbawɗa waɗande leñol ma. Donc wawde waɗande leñol mum ngol noon ko e miijooji moƴƴi e golle moƴƴe. Neɗɗo aɗa miijoo huunde taw a wawa waɗde ɗum. E pour minen nak les membres de teddungal Fulɓe, enen wonɓe heen ɓe, minen pour men rien n'est impossible. Par ce que rien n'est impossible oɗo woni ɗum ɗon noon totti amen miijooli ɗi ɗon, hamin mbawi waɗde ɗum. Pour minen haydara waɗani difficile. Ça difficile par ce que sa ƴeewi hannde e programme mo min mbaɗatno o, presque ko wonɓe membre uji ɓe volontairement e yidde maɓɓe e katantagal maɓɓe addi goto fof waɗi heen jawdi mum. Min njahani e neɗɗo e neɗɗo, min koñɗi galle yo galle pour woto mballuɗa amen. Ala ko yidde amen addi amen hamin mbaɗi ɗum ɗo hannde financement amen e wonde kadi e Diawo Dia Aybol o waɗi amen sponsorisé kanko aussi. Vraiment o darima heen no feewi no feewi, kaddi no dardore gila e jawdi makko, gila e haala makko, gila kala ko mbawɗa miijaade neɗɗo ene wawi wallidde nganndanɗa hoore ma Fulɓe, kanko o waɗi heen junngo makko. Ene wiyee Fulɓe keewi Lumière ma o quoi, lumière ma o. Est-ce que vraiment Comme lumière ma o ɗo. Conscient de ça? Parce que heewi ko pelle mbaɗa boni, boni sabu haalis, sabu aussi manque de confiance. Est-ce que aussi vous êtes prêt carrément moralement? Eywa, aɗa anndi aduna waɗi ko pecce e dokke becce. Ɓe ko feccaaɓe, ɓe ko rokkaaɓe, ɓe ma tak heen becce haa maaya taw keɓaani. Minen noon e nder heen noon min nganndi ko fotɓe miijooji e waawɓe wondude e waawɓe gollondirde, ƴetti décision. Par ce que chez nous mbeɗa heewi wiyde to amen ga alaa hersondirde, kono ne waɗi respect. Par ce que golle so waɗi kersondiral tan ma yi gonɗo e fenaande taw a suusa haalande mo ko jiɗɗa haalande mo ko, mais hatta respect o. Kadi dès le début kadi wonano ɗuminnooɓe arnooɓe no feewi. Hannde a yii, hay nde min mbaɗatno réunion nde, ko ari hannde ko ɓuri heewde e ko arano réunion ko. Ça veut dire wadde holli on yiɓɓe pulaagu, ene darnino pulaagu. Donc oɗo processus kadi amin heen. Je pense que min gummiima ɗo kadi amin jogii des réunions min poti waɗde haa waawa dañeede no yiɗiri. Ok, en tout cas ko Mountaga, kanko président aussi kadi e teddungal fulɓe. Hannde kamɓe ngarno ɗo ko e Sam, ngam aussi waɗde ɗo ko waɗde social, c'est important. Aussi, haa ɗo eɓe dari aussi kadi waɗde ko heewi aussi leñol pulaagu. Mountaga, hannde so woni carrément président o, wonde eeraango mbaɗta, ko on volonté, carrément addu men, ngam aussi mbawa tawtude aussi kadi eeraango o. Ewa, donc ko wiide rek, jawwoto singlata. Jawwoto singlata. Donc mi meeɗi jooɗaade e sahaa gooto tan, yewtude e baaba. O wi, baabiraaɗo gooto min jogii ɓiɓɓe njoyo. Ɓiɗɗo mo afo, o nela adda leggal hela. O nela dewɗe adda leggal hela. O nela deftere adda leggal hela. O nela deftere adda leggal, mo jogo fof addi leggal. O wi njoyo ɓe fof ndutti, go fof ya addoya leggal. Nde njoyo ɓe ndutti, go fof addi leggal, o renndini leɗɗe ɗe, o wi omo heen o hori. Firti wadde, enen fulɓe fof, so tawi en jaggondiri, en jaɓi wallondirde, wadde pulaagu yoolata. Aussi kadi, aussi minen amin mbiya, avant des bons volontaires ni tan, ko nous d'abord. Parce que il faut wooda ko min mbaɗi. Sa ƴeewi hannde, min ƴetti ɗo, min tuggani damal hay gooto. Donc amin jiɗi noon, parce que ko ƴeewata ɗo ko fof hakkunde janngoowo e liggotooɗo oɗo instant. Wonani stade ni, donc min jiɗi wadde ko aussi, amin namdi holen balle, amin namdi yiɗde pulaagu, amin namdi autorité ji, amin namdi waawɓe waɗde junngo men comme no Diawo Dia ay ɓuri waɗi ni. Hannde amin aussi kadi, amin jiɗi woɓɓe waɗde kadi ene puusa amen, ene mballira amen, sabu ɗum ko caɓɓuɗi niglata defo aussi. Et donc minen kadi aussi kadi ɗum wawata kadi nawde amen yeeso quoi. Ok. En tout cas, merci beaucoup. En jetti aussi Bataaxal TV, en jetti aussi Titon TV e Top Production. Merci à tout le monde. Bon, bah, en jetti aussi Diaw Dia, ay ko ɗum. Ok, kanko aussi kadi yimɓe fof inchallah. Garɗo makko toon aussi ko machallah. Inchallah. En tout cas, enen fof en mbi teddungal fulɓe, teddungal fulɓe, teddungal fulɓe. Yo, mi nanande. Teddungal fulɓe.